Next activity Bongarten Wadeo, one recognition and certification. Prize giving and so number one what the hit and for gila to school ga how to do the toin kala suka be burbe hen tinno be mbeba soda ne jenari ko dum woni ko jiyoton do ngal taba so ko dum garten fuddade be tinni be suka be tinni de jangdene mo en gila ga school how to do the to en noddiraɓe goto goto ɓe gokke ñeenaari mumen ɗum waɗi ɗum sababu ko waɗirte ɗum ko haa ɗum naata he kakkillaji walla he gite sukaɓe heɗitiɓe ɓe haa ka enne ɓe tinno next time so en garat fuɗɗade gokkirgol ndin jeenaari ɗo en puɗɗo jeenaari ndi en paɗa noddude fulɓe africa arɓe wonɓe ɗo ɓe no mbinonomi foroni Fulbe Africa ko gollidiriɓe Sare Gubu Student Association ko juuti ɓe gollidi ko heewi ha yetti ɗo yetti hande ɓe mbi woni ko ɓe jogani Sare Gubu Student Association so en noddat Fulbe Africa naɓe yoɓe gargay daren ko ɓe jogani Sare Gubu Student Association ɗo e She was the gender coordinator. Now, another Karamoso. And now we're on one auditor general. We want no auditor general. Sarif Ba. Okay.
Okay, you want to note that Aisha, who is part of the he was the social secretary of Sare Gubu student. Public Relations Officer of Sare Gubu Student Association for the 6th executive. Okay. And not that Amina Tuba. She was the treasurer of Sare Gubu Student. Thank you. Muhammad, you can sit down. And not that Yeroba was the Secretary General of Sare Gubu Student Association for the 6th executive. In there, Representative Togo Chinde. Thank you very much. Connect Magandanta Wali Damal Gandal Sare. Thank you very much, Antika Jatu. So certificate Jini Ngasi, thank you very much, Johnny Jodo Ali, and not advice. Alhamdulillah Rabbil Alamin. John ne Juti on Bakili Magili Subaka, Hodon Jodi, Hodon Kedi ko halete. Min jarni on kala gaccudo golle mudum ari jodi do heɗade ko haalete ɗo min calmini on min mbawa on yobde on notima Allah yandi nodduɓe ɓe beltima no feewi ha joni en mbawi si ayi en mbawi joɗade nde ɗo jonde i woodi weddodirɓe juuɗe ha ɓe mballiti nde ɗo fedde en mbawaɓe yejjidde e jonde nde jooɗiɗen kala ko wayno Sare Gubu diaspora Sagida ha ono Dr Tidiane Ba en Umi Ba Moussa Ba en Mouhammad Damteneng en ha he Mansour Fatou en ko ɓeɗo ko yimɓe ɓe gandiranta ko tinniɓe ko walluɓe oɗo association kadi no feewi he nde jonde meɗen eɗen ɗo gondi e Peace Corps ɗum woni Adama Trawalle ko Peace Corps rep ko Dia Gubu woni mo jarama e arde muɗum oɗo programme kadine noon en mbawa sagde en calminani di executive ko kayen addi ha oɗo programme waɗi success Mr Tidiane Biba kame executive muɗum on calminama min jii sacrifice mo mbaɗɗono Allah yandi eɗen ɗon jooɗi kono tinen sonkoji e hareji mbaɗino to caggal fi tan oɗo programme waw yaadude ni kono nden haare foof wona haare yawol ko haare tan ha hunde nde feewa kala boppuɗo tawi mum sukaɓe janggoɓe neniraɓe babiraɓe ha he ceenaɓe foof on calminama ha e media team onon foof on jarnama on beltanama min mbawa on yobde min ñaago tan Allah yo moƴƴere executive o ha general membership onon foof on jarnama kadi min mbawa yejjidde senior member ji ɓe gandiranta ko ɓen mbaɗi establish oɗo association sa yi han minen sukaɓeɓe miɗen keɓɓi miɗen jokki woodi fuɗɗiɓe ɗum nde ɓe puɗɗoto ɗum ɓurno sattude nabde wayno nden ko kayen mbaɗi golle ɓurɗe mettuɗe foof minen han mbatta enjoy koɓe tampi ko foof ɗum woni min calmini on Gili Mamadou Saydou Mr Seydal Alen Mouhamed S Ba en Ibrahima Diba ha e Basirou Ba en fuɗɗiɓe ɗum ɓe onon foof min jarni on. My name is Tidiane Biba. I'm the president of Sare Gubu Students Association, SGSA. It is a community and a student-based association that was established in 2013 to support education, support the community, and also sensitize the community on matters that are affecting them. Thank you. So the annual sensitization program is one of our biggest areas of intervention. Every year we conduct sensitization on key areas. Previously we conducted sensitization on the importance of the education for the girl child, the importance of preserving the environment, not cutting down trees. We have also conducted sensitization on the importance of obtaining national documents for citizens, and we have seen a great improvement in that regard. So that aside, we also support the maintenance of boreholes. We also initiate community development projects. For example, the buildings that you are seeing here, we realized that at some point the school had issues with furniture and also enough classrooms. So we took it upon ourselves as residents of the community and also student leaders to meet the stakeholders, MRC Holland Foundation, to talk to them about the situation in this village, and you can see how improved and also developed this school is. That is not
that is not the only thing that we do. We do a lot of things in the we came up with this team to conduct sensitization because we live in the community. We know these things, gender-based violence cases happen here. I don't want to name specifically, but there is this community around the surrounding community where someone is accused of killing his wife. And all these things are connected to daily cases of gender-based violence. So we, as an association that is developed to support the community, we deem it necessary to sensitize the community on the dangers of allowing gender-based cases to occur in our community and also not to take them seriously. So we invited a guest speaker who is an expert in the area to educate and also sensitize the community on the dangers of gender-based violence and also how to identify the cases. Because we live in a lot of things. We do a lot of things that we are not even aware of. But they are gender-based violence. They are gender-related cases, and we need to make them understand that these are bad. And then we depend on our monthly contribution. Those that are working pay a particular amount, and those students also pay a particular amount monthly. That aside, we depend on donors. But even with that, we are struggling to have a consistent source of funding. That is why we need partners. We need to partner with NGOs. We need the government, because most of the things that we are doing there are things that the government can implement in our community. So it is important that we partner with them, we partner with NGOs, like I said, and also other associations that have similar objectives. We are calling on other communities to establish or initiate similar associations in their respective communities, because we know the government alone cannot do it. We need to complement government efforts. So wheresoever you are, no matter how remote your village is, you can do something by coming together, establishing a similar association. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Min ko ummu bambi etemi. Min ko mi Sare Gubu najo ko mi jibinande Sare Gubu. Joni min positiona me kulle SGSA Sare Gubu Student Association min ko mi assistant treasurer. Sare Gubu Student Association be mballa Sare ndeno bete bom because student ji wayno minen sukabe rewbe ni hani. First time gaccegol men jangugol ko problem. So jon dum fof kulle feddene ne walli Sare nde ha joni be mbaawi accude sukabe moy rewbe be janga ha be nja ha University of the Gambia wobbe nja college ko yaari he non titi be mballa sukabe hewbe e der ladies Gambia on calmina haali do ko yaade fayda tigi ba wi odon gacca odon janga onon sukabe rewbe bay fayda dum heewani enen ci e meden fulbe an non cikkuda tigi tigi ngal do dental si arano an hodum do weban ngal dental si arano min kay mi andi am min hoore am hay jangugol am mi ara ha do ngarmi do dum wonana kam cadele mawde bom because Sare nde si be jiani hunde ha be paama dum Sare Student Association senior ji amen di be ballimin no bete because hodu wadi be jehi be jangi be gartiga nder Sare ga be kolli Sare nde hobe boni kaen hodum nafa jangde woni he nder leydi Gambia so do walli min no bete bom ha minen sukabe rewbe minen gacce mi den ja school ha minen ja university mo walli min no bete bom hay si aresama ada wawi kontinde school maada be balluma he nder galleji he be gaccuma bada hen stay be banma provide ko badda need ko after keba kontinde school maada on mo yarini ha keba nafoore jango because rewbe minen rewbe ko ballal tan wallata min because si min jehi ha min ballama si jomum nafi ko nafoore aduna o fof hona Sare nde tan mi wiat aduna o fof because si debbo yehi ha hebi debbo jangudo mboy andi ko mo wadata on wawta wallude sukabe maada ha sukabe be mbaawa wadde build ko dum wadi be mbada build ko wadi dum da be mbada confident be kewa confident be mbada build ta be mbaawi wade be mbaawi yaade be mbada present kala do be mbaawi wonde lesnange aduna he sifandeni tobbere nde moƴƴi nde walla wadde educate yimbe be ganda ko woni gender based violence so wallibe ta be kebanno be mbadi res misal hala nder galleji moyen he ta be gaddani en cadele because ayani suka debbo accaga jangdem woppa jangdem woni jangine jangane ara jodana an do gorko an boppa on debbo maada atopitta ko mo awallata mo ko mo foti wallede ko dum fotani wonde on gender based violence mo wadi effective mi dande non boy way wadde effective because simbe be badam mo support ha mo wada effective moy wadi important no bete bom hender ngurdam enen yimbe be en boy wadi important no bete bom on kay simo dum dani nama rek ben ko weli yonata mi ande on jangi do ko heewi hande e di yewtereji wadudi do machallah
haray ko ɗum ɗo tumi addanno on o programme 12th sensitization forum mo annduɗa Sare Gubu Students Association waɗa ɗum hitande be hitande. Hara miɗo yetta Students Association on ɓe annduɗa hiɓe jokkodira e miɗen sabu sa golli golle maɗen si andoto tan tawata ɓantaro heɓoteten tan hara ko ɓe gollida e miɗen o yii gila ɓe fuɗɗi wadde o sensitization hari on tuma hay téléphone call ko Sénégal heɓata nomba mum dogata ton kono machallah joni Qcell no dogude Africell no dogude o yi kadi école maɓɓe no darnire ha laaɓa ɓante haraji buy heɓi ke o ɗi programme ji ɗiɓe waɗata ko tawata waɗa yimɓe anditiɓe andi wondema hiɓe gonga ɓe hiɓe yirgude reedu maɓɓe nen siɓe heeɓi ko yirgana ɓe ɓaawo ngon saabu gonga ɓe ballal koye taw ɓiɓɓe leydi ɓe no e dow muɗum Sare Gubu noon ɓe wonani ɓaawo kamɓe noon hiɓe yiɗi kaɓe heɓa ton ko ɗum woni home sweet home hara on jarama ko jokkuɗo men hara miɗen yetta Sare Gubu naɓe fof ko tawata ɓe dari ɓe wakkili tawata Gambie ɗe fof si ɓe wawno wadde ni ɓenɗon de ɓe habbaki président bara ɓe habbaki ay président heɓe jokki tan golle maɓɓe ɓe ɓe tori kadi anditede tawata ɓe heɓa gueɓal maɓɓe ko tawata ko woni kombo kon heɓay wonay ka cae maɓɓe ton haray on jarama ko jokkuɗon men ko ɓeeɗo weli wallude hare komi musidɗon kadi jeddo jaalo mbeɗa yetta noon Samba Guilajo Mbaalo ha France mo annduɗa kanko tampiti Fulbe TV jarama Samba Guilajo Mbaalo mi yetta noon caméraman an on kadi editor on team Fulbe TV ho mi accani hay goto hara on jarama komi musidɗon kadi jeddo jaalo ha lawol gongol Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayemin Fulbe TV wari kam ɓamtawolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men